yowa jamare keɗite gimol ko larani lewru sumay yowa MC a gorko yimoɓe ɗemgal fulfulde yowa mo lesdi adamawa gawdere be inde Allah mawɗo fuɗɗi be inde Allah mawɗo goto on mi fuɗɗitaki yaare am Allah mawɗo takɗo duniya Allah mawɗo takɗo lahira o tagi funa e fombina o tagi hirna e woyla o tagi asamanji be lesdi o tagi maje habe koseje o tagi leɗɗe habe dabbaji o tagi ɓiɓɓe adama ngarewa mo kala jullo Allah fu joga dina mum o tokka Muhammadu Rasulullah da hitande nde bo nde firliti da lewru suma henu ndundu darake en suma eje men no hani en dokka sadakaji bo no hani en joga nafilaji men no hani en joga alkaweje men no hani ngam en yakka sunna annabijo men en yiɗi Allah mawɗo jaɓa suma eje men en acca bibiji julɓe Allah en acca nyo'a bo julɓe Allah en acca ngayandiji bo julɓe Allah en acca fasikareji bo julɓe Allah lewru suma e lewru mawnu mardu barka lewru mandu yiɗi nafilaje lewru mandu yiɗi istifaru lewru mandu yiɗi duɗɗina salatu lewru man en duɗɗina be do'a en habda bo en keɗita be wazu en nana wazu man to noppi men yiɗi la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama sallallahu alayhi wa sallama en fuɗɗi bo ha en timmininu hande bo nyalomare julde worɓe e rewɓe ɗo seyti derkene ɓikkoy ɗo seyi dotti'en e fularoɓeji ɓe fuu ɓe ɗon nder sew julde ɗuɗɓe julde tawai ɗuɗɓe julde tawi laylatu yalino musumaki bo semti musumaki bo semti laylatu nde yalino hande bo nyalomare julde ko moy joɗon nder seyo barka da sallah nyalomare julde barka da sallah en nafi jamna nyalomare julde Allah hollu mawri en juli jamna Allah hollu mawri ni saftata en don nder seyo ngarele en gama be MC a gorko e toy ɓikkoyji e toy buduje e toy derke en ngarele en gama barka da sallah studio MC a gorko mo Gawdere.